Jemnyalamun ye bobe yotreme de no dirten de kodo sel arore kala nyende alet so tay waktu sapu je de biju yuni hande non tawi kede ko hetti yankobe e meden be mabbe njappa nuppi mabbe tigirge de tawno no demgal muddino e mere mere sakante tawi kede ko de mabbo ari hodi joomum dum non hande jogorden yewtude ko fiwti e referendum tawi kede ko supungo wan godo tawi ko asim ko nyalawma hankio dum woni aseto hanki o hono on gartudi ndi do tawi kadi ko e waktu tawi kadi ko joy bid e gasde ma fed de sini tawi kadi ko wawte ko wadde conference de presse rokken gartudi andi hono campagne hono yaruno hono tawi kadi ko no voti jidi ambay so genu niwni kadi ma taccu nge na ton tawi kadi ko to lidio senegal nde a tawno kambe ne be mbayno wadde tawi kadi ko sup ngoji ngam toddade suba be mabbe hono fitinaji walla kadi dukoji ha to bangi tawi kadi ko lenyam lenyam mako wayno tawi kadi ko teskede ton dum non bismiden do hande ko jeyndi yon ko bididu tawi kadi ko dillido be meden e dingiral jeyndi yon kagal en got wiete ko mamoudou gaydi bay mamoudou baydi gay tawi ko gollo todo ton to television singeti gondo ton tawi kadi ko to radio nokshot hono jeynden ko goddo wiete ko abdoulaye yirel tawi abdoulaye yirel so kayim ne ko witti yanke dillo jeyndi yon kagal gonnodo ton tawi kadi ko to leydi Egypte a gartu leydi do dum naji tawi koy ndra leydi amuriten ballo ndiro tawi koy jeyndi yankobe tonto televi radio amuriten non ko kanko hewno tawi kadi ko firde on kalande hore jo leydi meden so wadi tonto ndra leydi to dum non en puddoto o joni joni tawi kadi ko hono tawi kadi ko referendum monde tawno ko dum woni hande ko jogorde yewtidde amabe dum non emission ko tengurengo woni en direct en njabanata tobere meden adande de dum fiwti tawi kadi ko referendum hono voto tawi ko jibbinado hanko en dokkat tawi kadi ko abdulle yiral kongol de tawno ko kanko ni amonirado so bangi dubi o salmina bandirabe be tiagal dum en njabanen hono mamoudou baydi gay Abu Amadou Diallo mi salmini ma mi salmini musiddo Abu Gay e dendangal yeppobe ayawo Sahel kala to be bayi wonte dum non na ko Mamoudou Baydi Gay burdo andirede DJ Fersal nden inde hankadi ko jonyaaje Mamoudou Baydi Gay bismillah hakkunde ma yebi yankobe ko do Sahel a jaram Abu mi salmini monorado gorko mi salmini yeyobe ko do Sahel fof a joni jabanin tobere meden adande Abdoulaye Yirel saw ko hanki wonno tawi kadi ko aset joyi lewro uti tande ujunnaji didi sappo jidi ko nyalawma kadi tijjeno de nder lidio en Mauritanie nde tawno ko nyalawma tawi kadi de jibinande lidio en Mauritanie ko na tolno a million temed de wala a million temed ne inna maade ina noddeno yo ngar tawi kadi ko nokkuji biroji voddi mbele kadi mbaw gollite mbele gondi tawi kadi ko pewnit gol e wiide tawi kadi ko lam walla tawi kadi ko memta gol tugnorgal leydi meden dum non holno jiruda tawi kadi ko voto bele jibinande leydi Mauritanie e kubal walla kewal mudum kanyen kala mbawino tawi kadi ko huudade e biroji di ngam yaade tawi kadi ko voto ede jarama Abu Diallo en bawata wiide bibbe Mauritaniaabe fotnobe wodde be fof jehi goto yi sabu eden gandini wodno yimbe e tajinobe wotede gila idan kono non gilande biroji di udditi hankede jamdi jeedidi mbiyenede 7h subaka wadi hen biroji himbe fuddibe arti sabu hankimi wadi jillu e der lede kewde mido wonde himbe radio Mauritanie mi yeyi don haade pekaji to mi yeyi kadi haade hedde Arafat himbe be hendene wadi yaabe kadi e kewal kakindingal do kam ha wono hedde ko pular kala mbida ko kewal kakindingal ko masal hangonda wadande lamungu walla ala wana masala ko njimi kala ne o ke mbida ko kewal kakindingal ko njimi kala mi hewani famjen walla kadi e andi min ko jani ko subak mi yi subak mi woni tona hedde jamdi walla mbiin ha 13h pawdo sede gartumi e ko njimi ko yimbe be pamdani kono kadi on sahabe kewrani non fu no fewi kono kam yimɓe gaari ɓe ɗum ɗo ne wawi so nde yi ha hedde 2h nde
yimɓe ɓeydi ma ardin feewi kono mi waɗnani masalallah. Mamadou Baydi kay ɗum noon holko kalla tawi kadi ko mawni meɗen Abdoulaye Yirel sow ko holliti ko beele tawi kadi ko jibinande leydi Mauritanie e kuuɓal kañumen kala wawino tawi kadi ko nande hono ɓeɗon tawi kadi ko gabogol noddannoɓe ɗiɗo balɗe sappo joyi jawtude o jibinande leydi ndi yaltu ñande joyyi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kamɓe kala ɓe goota e temedere e temedere eyyi eɓe gondi tawi kadi koye eɓɓale moɗo hooreji leydi ndi addi gaam berguidde suudu sena e waylude tawi kadi ko arara gendi ndi walla kamɓe hewɓe mabɓe kañumen ko lili ha bendori kañumen ko ɗum wona goƴaji muɗum. Mbeɗa sikki ɓurɗa ko haalde ko ɗon battidirtoon Mauritanie hanndi goƴ mumen tuuginaake batti baylugol ke mbiyata ko araray walla wayludi momtude suudu sena holko saabi ɗum hanki so tawi wiyama yimɓe jaltiyano hew ma hawn nde tawno hanki Mauritanie walla mbiyen Nouakchott en waɗi bureau ji emi jooɗima ha dir emi jiyani hay goto won yimɓe no mbaɗiranno ni walla no kewiranno ni hanki yiyaka nde tawno élection ŋaji nden aɗa yii wurgo waɗa animé hayso woni PK walla won 6ème kono en waynitan Mauritanie wonko ɓurɗumen wojje hannde so wona yaade en voté référendum haysoko tawi ko haalko ɗo mbeɗa wonde makke batte o wi mon hewɓe garani nde tawno mon wi kañumen mbaɗat boycott donc so mbi million he ko fawi ɗum ɗon ko haalaji tan officiel gaam hebbindi yimɓe tan anndude woto yimɓe foof jehin toon ko wala million eko fawi ɗum tawi kadi ko noddanoɓe ɓe ɗum eyyi ko noddanoɓe mais heko nodda ko foof mbi ko nodda ko foof so yimɓe noddama 1 million a waɗat hen e calcul aji ma 1 million ɗi yimɓe noddaɓe timta 500,000 personnes on aɗa wawi ɗum ɓeydude e calcul aji ma nde tawno noddaɓeɓe foof wona kañumen foof jeehi ɗum noon en yiya kam hanndi e Nouakchott. Abdoulaye Yirel so mi artayma mbiɗa tawi kadi ko yimɓeɓe jalti kono noon ɓe kewirani kewɗo mo kakidiɗo kono so en ƴeewi kanko tawi kadi ko gardiɗo jaggorɗe en gendi meɗen Yahyul Haddemin saatu nde o wooti tawi kadi koye goto e bureau ji moɗo sofonno wodde nde o huccodiri e jeyndiyankoɓeɓe o holliti tawi kadi ko ɗo e wuuro o Nouakchott jibinande leydi ina ŋakki tawi kadi ko yaltude ɗum noon saabi ɗum hewɓe mabɓe kala ko yaaɓe tawi kadi ko pofte ɗum woni tawi kadi ko vacance ɗum kam holɓirta tawi kadi ko ŋakkedi ina waɗi kadi enen holko teskiɗen hay enen en keeɓino tawi kadi ko rewi andade tawi kadi ko sugngol ngo walla référendum e bureau ji ɗi ne garɗa kala ko a nataɗa tawata sappeji a tawata haydara nde tawno sugngoji mbaɗanno ɗi kala ko puusodiral e diñodiral kono noon ɗum ɓoy tan kono koye sunare wonani eyyi Diallo Abou min mi wayritade ɗo woteji e nder Mauritanie saabu ko gila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi jeeɗiɗi mbaynuta ɗo wonde Mauritanie kono noon wiide wonde référendum walla ɗum ɗo himmani ɓiɓe Mauritanienaɓe ɗum ɗon ne ɓurti seeɗa saabu yaaɓe wotoyɓe ɓe ɓenne kadi ko Mauritanienaɓe ɓenne mbawide ɓen gona Mauritanienaɓe saabu kadi ɓenne woto pamɗinenɓe heddi noon ko tawi laamu sone nodda ko fate woote walla référendum noddi ko ɓiɓe Mauritanienaɓe foof jaɓɗo ari e holliri miijo muɗum holli ko foti haalde ko on ɗon ari waɗi ko haqqe muɗum saabu wodde ko haqqe neɗɗo sa arani noon a woppi hakke maɗa ɗum ko an hen toon eyyi ko gardiɗo jagorɗo ko haali ko ina woodi kadi kanko wooti ko law ina wawi tawande yeehi ha hedde tisubar ɗum ɓenni nde sa yimɓe gaari e kewal kadi eɗen an hoore maɗa andi e gonɗen koye deminare goo gonɗen kadi koye pofte ɗum noon ɗum ne wawi taw woɓɓe dirti nokkuji mumen jeehi wone nokkuji goɗɗi woɓɓe kadi banggue dowri to won woɓɓe wonɓe heblanade guese mumen e nayi mumen e ko nandi en ɗum ɗon foof kadi ina wawi e juude e wonde yimɓeɓe hennene ɗum haaɗi ɗumen arde e kewal ɗaminanogal ngal kono noon kadi kewal waɗi e woto ɗum foof kadi firtani eɗen pamɗina yimɓe winoɓe yimɓeɓe henne woto jaahaɓe ɓenne wawi taw seeɗa nowtima ɗumen kono noon haɗani kewal ngal kam ko wooti ko ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa fonde teskede no fewi saabu ko kewal ganduɗa ene wawi e wonde ko wiyete ko ɗum ɗo ina wawi lomtade dereen Abdoulaye Yirel ko Abdoulaye Yirel jeyndi Abdoulaye Yirel so ko Abdoulaye Yirel so jeyndi hen ke pirtowo tawi kadi ko kalande hoorejo leydi ndi haalatɗo walla ko Abdoulaye Yirel jeeyade lande ipper gonɗa ala min mimi ɗo to gonmi ɗo ɗo taw ɗo to gonmi ɗo Diallo Abou mi ala hay lando woto mi ona wonani taw ko gartuɗo mutaeyi wonno mine min cohli tawi kadi ko baɗowo cohli min ko baɗowo tawi kadi ko analyse walla hen kono noon kay yendema nde way kono gonɗa koye défendeɗa défendeɗe koko jiimi kalmi ko yiyandam namiɗa koko jiimi kalmi mi oɗo mawɗo jagorɗo ko haali ko
wono no haade minen kala man ko be jimi ko jirli mi jimi ko e deden gandi kadi yon tam gondo dawal gal gonden gal ko dawal yimbe ne gone pofti de wayta wonen yaabe tagal leedi ina way kata wonen yaabe der leedi to poftu e ne way kadi tawa gede godde e kadi dum en yaade kon non min ko kal ko jimi kal ko jida kala mamudu baydi kay mi artema en ji hay ko gardido sey ko do jagorde ngendi ne sa sunde o holde de voti do wayno hollide ko buri hewde o naxalna be gala do ko yawbe po dum kala dallinta tawi kadi ko jibnande leedi ndi kam e be ngakkite kadi ko wattude hakkilaji mabbe ko wadate ko ey ko holli tan ko bino mon ko nde tawno kanko jagordo won ketanti hebbitaade nde tawno e be gandi election sen wade kambe jewat badat analyse e jew holon moi wal holon rew mo ganda yim fofen potte der Mauritanie met sikki dum don kam wana hunde ganda nde en won pretext wal wiide ko dum addi yimbe jaltay dum don wana pretext parce que su wiam campagne électorale wiite ko processus ma war odo date ma yim fof gon en wadi yimbe ko yaho ko arto kon su tawi campagne ni wayani e Mauritanie comme no biidani a wayri do kon odo anguma wonu yimbe kirjinarano dini wayan non wadi yimbe wana famdindi ben word wana kedi wid word mo wotan be kanyen gone gon ko burtentun ko yite ko e labidi ko yite ko e biroji di yimbe fo en gandi biroji yimbe jaltane ngot dum don en baaw dum salada do wiya non led njia don don bur kewende led godde de kon bur ko tentun den Mauritanie su wiyam election ko wa won fof ma yimbe gandi kam wurgo en dil kon hanki fo en gandi capital Nouakchott comme no biidani waykin sunar dum don en tenti ha heddo non gondude lam fo wala am wad collection wallu wullu pour hollide ben election dum non e gonke darde mab kambe mo ganda o kambe badi organiser election aj parce que net wa wadde organiser election rutto wima ko beedo wadi election yaran lawol dum don ko hunde gandande ko rutinde tiagal democratie ko rutinde tiagal karalagal mab ko rutinde tiagal ko wiya ko e mbaa wadde election gonge mbaa wadde Abdullahi Yelson ni arima June en umima tawi kadi so gon ka tawi kadi ko voto June ya pedon ko yi ngartudi ni holno jiruda tawi kadi ko ngartudi ndi en yi gila hanki tawi kadi ko jamma hono kalirde tawi kadi ko lamungu hay tawi kadi ko ne kalirde kerid puddi ma tawi kadi ko rokkude ngartudi ndi dum non hol ko kalda he ngartudi ndi ha June en baba halde hala ngartudi e nyenchudi e sumngoji e tawa gomu kalpinango woteji suwa halde enen gondi do e mbawa halde dum do joni e kon non kam ko yimbe rewintobe woni dum do ko jomen puddi dum nende taw wadobe beto be be ko be puddi yaldu fuddi yaltude hen e tawa kadi ni wonani hay dum do do e der Mauritanie ko yimbe wobbe ta ko arnobe do dum do tawa kadi ko jaayndeji leydele godde be kulli ko wonoyta hedde chapande joyi e jeenay e ko cakkitimi hedaade gila hedde abdum ko adi midi seeda mbadi dum do participation woni je jippima goti be kali dum heddi non ko faati jentudi jogon yaltudi dum do en padata seni hollite hen ko on sa ngana tan jentudi non dum non seni ma jodo tewi kedo ko yi kikida mo gonde no be mbaw tewi kedo ko hollide no ngartudi ndi Mamoudou Baydi kay gonno da ko ton tewi kedo ko to jodorde fedde seni ko ton gonno da gila nan tewi kedo ko rokkude hono ngartudi tewi kedo ko mo ummo to ndi ton to der leedi to ha do e wuro nokso dum non hono ngartudi ndi no jiru don dum hay so tawi kam kam mbaw rokkude hono ngartudi ku comme no wirni nde tawno résultat ji nen ngar muqataaji wilayaaji nen kolle kon burtentin tan handi ko wiya ko ay en wayni comme no wirni mayi tongo ha heddi temde fomu jettada en wayni chabandi joy e jeenay wol mbiyen ay chabandi jeegom heddi don dal tuugni nde tawno wuyo nen arnu fe kon signala tan en wadi chadel nganduda wadi nde tawno mon wonbe hen bi cinnita en wadi ko ganduda ko keti leran hen e batti ne ngadirani resultat ji kon bur hen tintin tan comme no wini resultat ji ganduda ko resultat officiel ko seni yaltina dum so seni yaltini wonbe lundo kam bi jabal ko seni yaltinar ko ke cuftiren nde lamde leynde wotnde ha gasnde on namnal e batti ko faate taux de participation mais yibbe mbino taux de participation temder mu jettida fo ko nawgas wonno doni 13h kon lamde leydi wi union européenne ngona paramètre mo ganduda en kollir gong dum non en addi ko ganduda ko en wayni ko wiya ko mettindi hen
e batte election naaji dum don fof en jeya he ko ganduda ko dal pour ko teyti padentana seni yaltin mbaawen hen wadde commentaire ji don ko dem holno on juruda hanki tebe kedo ko subaka addi midien wallahi di inern holli tamen der temen der kala kono gasa no gase gote be kedo ko vote a tiagalun tebe kedo ko bedon tebe kedo ko lundo go be ndi no temen der kala ko sappo njoy na do vote e yelandi lundo go e be do lundo mi anda holto be tubni kambe lundo go e min kadi mi wadani beto ha mi anda pourcentage won foti kono mi kam ko leede de jaami din ko njimi ko mi andi so tawi mi wiyam yumi dim dum mi andi ha hade kam iner yonte mi do wawi de hedde chapantatu fof tem dem fof chapantatu njiftim mi do wawi de na don kam mi e fodde non ko njimi kala mi heddi non ko ko odo wi ko ko faate Union européenne et l'Union européenne wana dum do wana Union européenne kanyum woni be tirgal non dal ala chaque tan ma Union européenne arde bani wadde dum do Union africaine ari e yimbe wobbe ngari mbadi dum do ndeni wote jidi ndaratani en ba wi dal chaque ma Union européenne so tawi horde leedi wi non min cikkan go bu jogi enadi min kam no fodde mi jammi no mi jurim ko heddi kadi non hono referendum jida e wote dum do e woteji ko wayno présidence en wala dum do en ta yimbe woni podundira ko wani min pondido joni ne ma wode lundo yaabe tawa kanyum en ina jogi woto mumen kono referendum buri hewde hen kala dum taade beeto kanyum en tadjima e buri hewde hen ko landaji lundo jaadi hen di fof ko tawtaranobe kaldi gal woni dialogue national bannodo e joomen ko ko paami wonde wala tawa yi ande mumen ina hawrite yi ande laamugo joomen tawa de jippi fof bi ko e dum don wadde sa wiyama et de chapane djego me de temdiro la chapane djedidi e yimbe wotbe be e no mbay fodde fof non bi kany men ko e dum non ala ko hawni he o kol ko beeta sa ko haa ko ma haa de tawno referendum wana tan jodar pina subakh law mbiyar wad referendum wonka addudum addudum ko woni kooli mo ganduda kanka lamde indi om noddu jibnande Mauritanie jibnan murtane handi mo ganda lulndi be su tawin jib ko noddu ko e kawrtin hab mbawi yewtuti hab tong be don mbi kal goto yo wi ala kanko wi kal goto yo wi e kon po ndiral enen hen su po ndiral ala nen kay en jottatano ko referendum o rewanno ko par le parlement ko addud po ndiral gal don kanyum saabi handi yimbe nje referendum te kedol yimbe tolni do wiyano kanko wino cadelen ngode leydi en gala handi won leede mo ganda wonko kurdum wonde muhim ko wana yaad voto yi kedi handi wiyam referendum ko yaltina ko en coopereje ma won 6 milliards e halaji gonbe officiel bel sikku dum don keda wita wana lamde wi kedi su tawi hande a wi barometre wana union européenne ma hawam de tawno kalko watte wite ko union européenne kanyu wad partenariat e murten ko faati gudrongaaji ko faati liddi ko faati ngaw dum don fof e jeedi waddudum kon union européenne wi mon dum do wana hun ganda tuugniibe e batti ko ganda ko yid mumen ji ko dum e kaani lamdere metin wi ko lamde wi ko gonga union européenne wi ko wana ko min joni ko mbimi do ko faati affaire referendum o ko be mbi ala ko so tawi ko dum do ko wadi won hen salade dum referendum bennira par parlement ko sénat tan haadi dum kono parlement ko dum gandi ko wonno to joni non kon non ko ko wonno ko fof ko ko kaldi gal wonno be to nodda ngare jodden kalden yewen e holno do wito leedi meden ha taabo taabal faade yeso joni non wodi noti be kanyum en gari taw be kawri e tobbe e wobbe hen de tobbe mumen chalano njalti kanyum en chali yaade referendum ko wayno woni landaji dum do woni landaji biti nangu dal gendi dum do gam yaade yeso e gardo gol masuden kanyum en tawanoma kon non de chali yaade referendum won non ko jidno kanyum yo bindine ko ben nan bendinaka e heddibe be non de be kalde kaldi gal ngalde be kawre kaldi gal be mbawi yaade heddino lundo wongo salingo ardingo gonno kay wi himbe mudungo kala jonaado ko ben kaali on arani heddibe be non to tawi joom en njabbi so woti fotal lurdede seeda ko ko faate waylude darapo e kon non ko wiyaayo gede goddi de fof fodi drapeau wiye ko lourde de set ko ganduda ko yim kanyum yaltinata mantor murtian wiye ko set ko non bi ko lourde te set ko lourde mi yal drapeau ko sedde ko no drapeau ngal mate wayi drapeau won ko dum ni drapeau won fodi leydi aduna he wayi drapeau ji di hokka ma yir joni ko leydi mbietendi egypte a yihi to wadi ton formation wadi ton dum do be mbaydi drapeau mabbe tuggi
1950 Mohamedou Abdelaziz holliran wuyo gilon tuayar election ko analyse journaliste min chofli kalimam ko kay ko analyse mo ganda ka djum battimo wana sun wanan analyse journaliste mi jota no do kolimam ko lere bimam ko yiya ko sa wi kam a yan dum kalna kam to wana gom handi ko wite ko bogn ben fof hakal bogn mo gonda do e Mauritanie ma yi en wiye gonde e Aziz wol mbi on wi parce que institution mo ganda ko privé ko wonbe land he mo gonane land fof ngone he bon wonande mobe pa mata on banque bon banque les banques en Mauritanie les entreprises entreprises du Mauritanie hande kal mo jida hay matere mo ganda da ko kessir ma yihen wadé bandrol ko Abdoul Aziz jonon dum don fo en hollitan ko yimbe ngala wellitar e batte ligiyaji men su tawi gondane la su privé dañan do certi jonne ko dictature on ko artere da wala ko hay su wana dictature su tawi on mbada ma wod ko mbadi men dum don ko dictature tan mi wita Abdoul Aziz handi ko wadat ko ku forsudi yimbe yo gonde mum hay su tawi won hen en mbadum taw wiyan dum en non ke kulat jang woto artudo wadi mum en redressement fiscal dum don fof en hen dum don non ko hollirdi handi su wiyam campagne wonbe administration mbiye onon fof yon mbi ay onon fof yon ngare e campagne jour ko clôture nde udande campagne administration fof jippi ko miti wiya onon fof kal neddo yo addu yimbe jeego on kay ko hala yimbe fof ngandi dum don non a jogni dum dalilaji mbe jogni dum dalil parce que min mon noddu kam wondulbe mab mbi kam minen jitt ballon kam en e kewal min halta ko hun ganda pour yo wel mais ko dum don woni dalil to hajene jewtane campagne Abdoulaye Yirol holno jiruda campagne hal ko kalata ko haali ko de tawno ne wudi ko haali ko kam en jiin kibi yiti hay bonuji tewi kadi ko bandruluji ne mbada en tawi kadi ko bonuji keri wona hay bonuji tewi kadi ko law ya dum ko wadde no andi wadde ndek wadde wona laamu wi non taadi ko bonuji keri ko jeyi keri do ne dum do ndek wadde ko joomen mataw ina jogi yondinaar dum do ko watte ko hunde modjel joomen badi non taadi wona laamu jeyi gal biida fiti ko joomen jogi yondinaar Allah ko dum e windrende Allora che ma fartanga te vedo quante ciaggalle ai te che so gabo gol watte hono buñu jikiri di walla kadi hono si seti jikiri ne mbado te kadi ko bandron gonde e kairo la mbade do e andi Abou Diallo affaire dum do rendoji ni cierti e final pine kadi ni cierti kadi leede meden ko leede jidden en kala jidden wadde hono ko windere wadde ko non bele dum do meden torno meden Abdoulaye Yirol Abdoulaye Yirol so nam dal jaborta ke nam dal to yam bele ne te jabo nam dal mi nam dal ko bele yi dum biwan joni ko kono tay tan bele ko nam dal kon dal rendoji e pine ina cierti kadi rendoji di ne burundiri to bangé tolno bangé gandal bangé pinal politique to ne ngi joni non woni no kuji to joomen to dum ni handi jottima e endugol bangé politique bangé dum do taw joomen hayso tawi badna ko bandruluji e joomen fone jogi dum do kono do bandruluji kam en jeedum ni en ji dum ni haye referendum virtual jaltino dum ni européen en ji en bandruluji kam be to la vite de bimbe do en ji ton de do woni panaraji en ji don panarsa he ina wada don be don biya yo gonde union européenne be don bi ala jalta dum gay ko wadde panar kay ko wude wo andanta dum non ha joni en jalta ni tawi kadi ko gabu gongol holno jiruda tawi kadi ko halande horejo o leedi ndi ande a tawno kala soya no ko kanko hewi wadde ton tawi kadi ko halande makko kanko dal hikke en wayntan ko burtentinde hal mak ko yidde mom tut sena nde tawno o wi sena en hew dépenses uji kedi be don chabantata tat haddum yawtin revision constitutionnelle en wayni o weltake en
kanka handi woni yiyande maktan ko momtude senat so momtan senat tan en ma wor ko ganduda ko ma ngakke e badal makko dum don yimbe fof paami dum gandi dum comme no wirni so tawi pinal kon wiide handi pinal e der leydi Mauritanie e batte politique enen keddira dum no feewi enen keddira dum heew donc kambe ganda kambe won ardibe e poti wadde lab wol wadde hebluuji ganduda ko ko wiite ko vision politique parce que leydi no ganduda kanyum en jaltata e politique ndin leydi bamta mum ngakkat no feewi parce que handi leydi bamti di fo bamtiri ko wiite ko entrepreneuriat wonde secteur privé kon ha joni murtel ke politique tan yimbe ngoni politique non so tawi nattata ittata ha joni ko do jarten do don tan tolni dem comme no wiini pinal men politique dum adnan men wadde bandro ruuji e boñuuji pinal men politique dum wadde handi mediaji wayben radio et télévision handi ko Aziz pour hen yaltine te kedi en wadde kam jogi di labol ngol waykin appa en fonno kam fonduji parce que mon parti handi wadde ben parti convergence kambe mi jihe campagne te kambe mi ngotat ko non donc ben en jianu bom ndokka fodde de porte roquette de comme no biida ni pour hen tengtu tan handi ko jiddo momtut sena sabo wi sena ko hay ngartam arna leydi Mauritanie ket kal saha so jitti hal mak o wi Mauritanie mam halan non kon meeda nandi hebedo e bedo gilnen ha joni yimbe nen pat hay godi yan ko hal ko ganduda ko ma yimbi meeda dum nandi wol meeda dum tindi Abdullahi so ko an hewno te kadi ko firde halando ko reju leydi ndi induji makko mo do wadanno te kadi ko ton to nder leydi ndi holno jiru da te kadi ko gaba gungul ha tinki te kadi ko halando makko kanko ko reju leydi ndi ko wayi hen Allah ko wayi hen e kanko mawdo leydi e nder jilluji makko de tuggi roso ha noadi bu ha do e nder noaksoto kam buri ko halde kongol kuptu dingol kono kala nokku kala wilaya bo ari e mo jogi e ko buri herade ko ko haaji don sabu e nder kungu ba kala wilaya e nder leydi meden ni jogi ko buri herade e nder jogi ko en baratna e tranja o haali ko faati ndeman fiil e wa ko faay kay haydi en o haali kadi ko faati dum don o haali kadi ko faati e feewu duuro kay haydi sabu ko wuro mo ganduda ko wuro to faay dum don feewi e nder buri Mauritanie e kadi kanko hor makko mo siftora hen de o liggi don dum do e nokkuji goddi kadi ko wayno gidi maka o haali wonde wilayaaji di ko wilayaaji joni noddi ngala laabi jahataano toon ene foti en ganno dum e kadi wonde wilaya gidi maka no foti mawnu di fof taa ko mo qaata di tan woni hen e wi kadi ma waɗe toon wonde mo hayso ko famɗi fof kam ma mo qaata goddo beede hen e ko wayno kadi nokkuji goddi o haali hen ko faate e ɓeydude hono janngirde hen dum non fof non ko woni ko buri hawnade ko yimbe wiyobe o yidi ko ittude sena kon non wala kanko yidi ittude sena sena ko woto jejjite ko ko kaldigal gindi wada woto yidi ko kaldigal gindi wada woodi be jabaani arde be non kanyum en jabaani arde ko no jidi yo no politique Mauritanie yo wani tan ko non so dum ara jahata kanyum en e wobbe ngari e burbe hewde e landaji gondi e lam e landaji lundi di ngari jewti di be bi dum do hande aduna kessam hesama ko hande fof yidi ittude dum do ittude sena sabu a haali do joni ko faate ko buri hewde ko societe ji jogi hande der aduna ko faate dum do kono woti yejjit non societe ji mawde der aduna ni ko politikaaji leedele majji kanyum en kadi jiila tadi der leedele tudi gondi kanji kadi der leedele tudi gondi do ko politique den leedele mawde di ciina tay der aduna he hande fof dum non ko kala societe bawdo wonde aduna he joni non yimɓe kawri ɓe kawri joni kadi ko yimɓe fof kucceni koko wiyete ko la marquesia décentralisation o yiɓatitinde laamu e yaacitinde ɗum ha yimɓe kadi ha mbaɗa political participation ha ɓuura yaadude no feewi ɗum ɗon woni noon o wiyaka tan yo sénat itte tan woppe ala ko yo sénat itte hono les conseils régionaux mbaɗe beele ma laamu ɓeydo ɓadade yimɓe e wasa woni tan hunde fof ko ma ngaren noaksot mbaɗen ɗum ɗo kadi haali ɗum no feewi beele matta laamu ala no yiɗen diwnoji walla laamuno hen woni kono noon ko laamu mo ganduɗa kañum fof basi koye capital joni noon mbatten son gootiniɗo yimɓe meɗenko holko wonno ko dowro sesa bangala holko wonno te kadi ko darde waali walla kala wilayaka mato ne jogui waali muɗum ene jogui hakim muɗum ɓen kene jogui golle muɗum kañum fof ene jogui waali ne jogui hakim kono ɓeeɗo fof ina jogui ɗum ɗo de pandi e ministére uji gonɗi gani nde ɗum ɗo kono noon so ɓeeɗo kañumen so gari kañumen dogoto ndimagu mumen toon wawde wadde eɓɓoji mumen tawa ko wiyete ko hono
community development taw koy nokku dum do bamtare nokku bamtare rendo taw koy rendo nokku nokku on fiil taw kany men tambato dum taw dum dum men fof ko don tawata dum men wala joomen ko ma luttanda yimbe wonbe an action wala dum do hande aduna ka fu hande ko don hucciti dum don kadi ko wana tan sena ittama tan yo sena itti ala sena itti wada ko lumtina ko warande yiande de laamu yino noddi yimbe kalde en joni non o hokki bibbe burtanna e joni miden jidi wadde dum do hol miji mon hen e de kadi mi wima an gay demokarasi firti ko bibbe leydi laamade koy mumen hunde buran bibbe leydi namnede kala de laamu yidi wadde hunde ruccito bibbe leydi namno dumen so tawi jabbi badi so jabbandi dum en jidi dum leydele demokarasi burdi hande de mbiyeten de jeebeten leydele hande kewna mbiyen jarta union européenne so jidi yaltude ko garam britani woni yeru dum ni lutti ko mumen de bi non de ko non wada Abdoulaye Yirla Sow Allah jarama a jaram Mamoudou Baydi Gueye ha joni de sew kadi ko en certani to so banke gabu kurungol de tawno ciadele kewde ambadi so adando taw kadi ko lundongo wole seppoji mabbe be ndakketake yemiroro yo batte kadi ko seppoji de en ji hol ardibe taw kadi ko landaji pia ha juude muden bada taw kadi ko banda suji en ji kadi honde be taw kadi ko be ndokka yemiroro yo be batte kadi ko seppoji de dum hol ko kalda he ay ko witan suwiyam comme no wini kanko wi démocratie jeydum ko bibbe leydi so tawi non bibbe leydi en jogi pellital jippaade ha mbi min ngala hen be sikki démocratie ko don fuddi min ngala hen ko miijamen ko dum do won miijamen min ngala hen mamin sepp so tawi non wi'a constitution dosgal leydi Mauritan rokkri yimbe yo cepp non rokkri kambe yembat campagne fof tuugna ke loi ha heddo non handi en ji ben mo ganda handi ke chef parce que so mi handi baydin sambu cham worto en fi wuti mo ganda handi ko darnibe fodde mi yi waybin Jamel Mansour en mi yi won hen mo ganda handi ke chef de parti ji handi ko yimbe mo ganda da mon foye mag en wiya jangel waw laamad leydi Mauritanie won ko ganda ko a fotan dum en wada rod dum en rukkudu hurum e batti darnde mabbe batti liggey mabbe leydi mabbe be don hurum non wana urlude mumen gaz lacrymogène wol wadde policier ji piidu men te ke mbi ko min ngala hen min boykoti kon min jotta be sikku so wiyam non démocratie comme no mbidaani ko yimbe leydi jiyaten koy mumen he dedon wellitaade odo campagne je e ndokkan be wonbe lulugo wellitaade kon non juni ha joni en certaine kon non en jite ko do pole nokkuji ko non detay ko ko Carrefour nette en ji ko leede te kedi ko famarbe doole te kedi ko leede so ji police tan ka wal auto ji police jom en pinna so lundo ngo itti te hay grave te kedi ko taxi manu ji banno to ko ton musibo kala ko ton te kedi ko debno fudde en ji polde pono ji nyeldi hubude ton gil suba ka kay hay men ma te kedi ko hedde takku san les so lundo itti te kedi ko seppu wi wona wada ton te kedi ko seppu mo dum kala wona te kedi ko fitinaaji ndara noddi neddo lundo noddi sa fitinde tawno ala doole jogi dor ko lam net non su jogim dor en jogi foti jogade ke hakillaagal o hayso neddo noddimam he odon bondu tidda cagal so tawi leydi ma darnida so tawi hande kam hayse mjiji wiidi be don mo ganda ko hibaabe alan neddo sa wadam kibal burta basal kibal burta wazi jangul kibal burta wazi jogade kaytaaji ma jonon su yimbe badi non en wayne hande milliards jaltina di yo wade campagne ko wiidi be don belle min tinan mon parce que handi be don en goni chadel odo campagne wol odo referendum ko beydate de don le on ji campagne on wayni han sayi 6e sayi nektek no bidani andake campagne gonda e konon o tin jejjin nyande hen tawke nyande badata seppongo e wiide taw kede ko yelamu ha joni kam min Allah ko gonmi ko wiide lamu be koliti ko seppoji tete hen seppo taw kede ko arabat hen seppo won gongo kadi ko ton to Carrefour nektek to seppa won gongo darnay kon ya kambe kala be mbino ko mo de seppo mabbe ko so darnay baade ko non em jogi wellitar baade wonde fof han min jeyam ko darnay mbim ko ceppatim ko darnay pourquoi comme no wini décentralisation wala conseil régional pourquoi im joddin don hakem wala im joddin hakem to nettek mais be non fop ngonir don ko jodnaade lamgu so tawi bibbe leydi Mauritanie dum ba wonde
fof en mbaawi wiide seppa men ko ɗo min mbaɗa kamɓe ɓe ngala droit wiidude minen fof minen ceppidal onon fof poɗɗon ko seppide on eɓe ngala on hattan. Abdoulla yeru holno jiiruɗa tawi kadi ko fitinaji baddi tawi kadi koye seppoji aɗi en jii tawi kadi kon ardiɓe tawi kadi ko landaji piya ha juuɗe muɗe mbaɗa tawi kadi ko bandasuji en jii biram dawle aɓoyden kañumen ko gaz uji caara e muɗumen ha paƴƴi tawi kadi ko ɗiftoyi ko toon tawi kadi koto opiatal beele hono ɗeɗo nate walla ɗeɗo golle ina mbawa tawi kadi ko yonnude leydi meɗen. Wala ɗum ɗon kala ko faate bangue ɗon ndolaɓe bangue hunƴere ɗum ɗon hay goto yadan e ɗum ɗon hay laamu ngu kadi hoore muɗum yadata e ɗum ɗon heddi noon ko so yimɓe pellitiko mbiɗa ko laamu ngu yadata hen kono noon ko yimɓe laamude hen walla kokoninkoɓe laamu kam pi kono noon adde kala leydi e kala ɗum ɗo rendo ina jogui dosɗe muɗum ɗe waɗi ɗe lelni sa kala jiɗɗo wadde e seppo walla jiɗɗo hollirde miji muɗum jogui no hollirta kono noon so tawi noon a wiyaɗa salo rewde ɗon haɗa ɓenna laamu laamu ne kañumne ko kañum jogui mbawka wonde fawde juɓɓude nder leydi joni noon so tawi ɓeɗo onon on mbaykoti on calima yaade on noddama e gaare jewtiden mbaɗen ɗum ɗo on calima arde eyi ha yeehi hunde kadi o ɓeɗo yewtiɓe jeehine mbaɗa ko jewtiri ko onon on calinoma arde e kadi onon hanti ko ɗum woni ɗo onon kadi mbawi mbaykote tan joɗɗe tawi kon firɗi baykota ɗi walla kono accono kadi ha ɗum ɗo ɗum joni ko wiidearaɓe moɓe nanata owiidehono geddude eyyi ɗum geddude wiide joni jomumen joni ana geddi ha gayni ay wota ɗi yimɓeɓe ñamde kañumen kono gedda kadi mbiya yimɓe ñamata ɗum ɗo no woni sa wi yimɓe ñamata so tawi won heyɓeɓe jiɗi ñamde ne mbawi wadde hunde foof mimɓeɗe yiiya koɓe mbaɗa ko hanani waɗede kono noon ne woodi wona yimɓe gueɗe kewɗe nanɗo ko himmi ɗumen caggal leydi ɓuuri himmude ɗumen e ko watta e nder muritan e nder yimɓe ardiɓe woni landaji nane menda sa heeɓino tawi kadi ko tawtirede hono tawi kanko hoorejo leydi ndi ndewo gasnata tawi kadi ko haalande makko walla ndewo gasnata campagne makko to aéroport ɓoyɗo en ji dillere waɗino toon ha yimɓe kadi mbawi gagnade hen nawa toon to cafrede ɗum ne holko kalda hen. Min mi nani ɗum mi ari ɗon kono taw mi yeehi mi nani waɗi kono noon mi yiyani confirme ɗum ɗum waɗi mi nani noon wiyama waɗi mi yii ɗum e réseau sociaux ji ina wawi tako réseau sociaux ɗi ɗi yimɓe lundo ɓe mbaɗata ɗum ɗo mumen ɓita ko ɓen ɗo kala hunde tawa hunde enene wona noon woni seydi so Mamoudou Baydi Gueye certanide ha joni koye gabugol ngol he gonɗen holno jiruɗa ko haali ko tawi kadi jomumen mbiya ko gedduɓe ko waɗɓe baykot caggal kadi campagne fuɗɗo jomum mbi ne jippo tawi kadi koye terrain ina mbaɗa manifestation ɗon holko ɓeydata hen. Mais politique neɗɗo foof en jogui no yuɓɓinirat politique mum min boykoti mais min mbaɗat boycot actif boycot actif woni daraɗe wiide yimɓe woto jalte hay ɗum ne ko haare haysoko tawi kamɓe boycot mabɓe woni miijo mabɓe comme no wini a kala saaha o artat e batti ko wiya ko eɓe jewdi eɓe donki famdirde mbeɗe sikki ko ɗum ɗon foof addata ko wiya ko boycot actif kamɓe ɓe kaali ɗum ɓe mbi kamɓe eɓe ngala hen kono maɓe jippu min yo yimɓe ƴeew tan kuulɗe beel kuulal ngal en rokkuɓe ɗum ɗon won rokkanuɓe ɗum ɗon so tawi en rokkuɓe ɗum ɗon eɓe jogui fodde jippade so rokkanuɓe ɗum ɗon kadi eɓe jogui fodde wiide min jippaki jippum goɗon noon a wawa wiide an aɗa jippo pour aɗa waɗa bon par ce que wonɓe toon ko responsable uji ko jiiko leydi no yarat ni mbi ndiɗo leydi so tawi yimɓe daraki kaɓa walla yimɓe daraki darde fodde ndeɗon ma leydi ndi yaara boboro ɗum noon yimɓe en pooti andude hanndi so tawi eɓe jippima eɓe gonki fodde mabɓe so tawi kadi ɓen mo ganduɗa ene mbaɗa campagne gone fodde mabɓe kono an fodde ɓeeɗo tan ɓeyɗo ngala fodde ndi leydi ɓamtirta Abdoulla Yerel so en jii tawi kadi wonande gabogol ngol wawino tawi kadi ko hay faynude tawi kadi ko nande fedde woni ɗum kadi ko fedde jamburiyankore kamɓene ɓe mbawino wadde tawi kadi ko bayi nango mabɓe ɓe noddi tawi kadi ko laamu ngu nde wawa tawi kadi ko had accude tawi kadi ko yimɓeɓe mbaɗa seppoji muɗumen tawi fitinaji ngala hen ɓe erima kadi e ɓeɗum lundo gonne mbawata wadde seppoji muɗum mbasa addude tawi kadi ko fitinaji nder leydi Mauritanie ɗum kam firti kam ko jibinande leydi Mauritanie nde fuɗɗinoma tawi kadi ko fayde eyi eni ne wawi taw haali ɗum mi yii ɗum ɗo ɗum eyi kono eni saaha foof ine heewi weltidono ɗum ɗo kala nde yii no yimɓene ɗiɓi wade comme no pecce ɗiɗi ni alay saago maɓe nodda yimɓe ne wonno kamɓe ɗum woni rôle mabɓe woni darde mabɓe e ko rentinde yimɓeɓe woto yimɓeɓe jaade ha mbaɗa ɗum ɗo kamɓe ɓe ndentinani laamu tan ɓe ndentini tan ko dendagal yimɓe softoɓe politique Mauritanie nde kalanmi nde kadi haaliɗo eyyi yo ɓen ɗon ɓe mbi ko yo jomum en yo gartir hakkillaji mumen yo mbaɗa ɗum ɗo mumen démocratie mumen ha yewtan hanini ta jomumen mbaɗani mbaɗani fitinaji mbaɗani hunƴere eko nandi hen
e kon dum non firtani ko laamu gutan kan wi'a yo anno dum wi'ano ko rendu murtani go fof gila enen be gona laamu be gona hay dawriyan ko be ko enen biya yen ngartita killaaji men e yen pertu gite meden ganden enen fof ko leedi he jeeden kala ko wawi wadede hen ko yimbe baawa hawrude e dum do kon non joni taade wi'ama yo referendum wade referendum ko kanyum woni do hagadinam ko ko population yo ar do joni kambe be do lundo godo be ponno ko arde hayso tay be jahano kaldigal gal woni dialogo be biya be pelliti tawtorede referendum o be biya be jabaani ko yate ko kon wona mbiyon kadi on tawtortaake wona wadede kadi mbiyon don kada wadde dum wa won Abdoulaye lan kam mati hyper na dol ko podan ma andi dadal min mi anda hyper ni na mi anda hyper kon non min ko foddenu ko jimi ko kollaani ko wi'a ko dum do woni referendum o ko yahata ko ay ko do woni ko kalnomi joni bi mi wonde e pinal bangi politique e bangi leydi meden wonto yotta kino fi ina jogi ko wiyete yondina janga hunde an paama dum wadan paamirda dum yondina da hen kono enen do kala neddo hande e kaldo ko defandudo referendum o tan wiyete ko ciodado wala ko IPR wala ko dum do mim ha joni anda IPR to heedi mi anda hay neddo goto IPR na joni e kono non ko hunde ne ganda min ko dum nin ko cikkumi e hunde de do so wadam ma war ko fewnu ko fewi e caadele godde gonde der Mauritan ma waaw wallude men e hoybinade ha baawen safude den haani ta de jogi en dimo guma tigiri kete kete ko haal dinum Mamoudou Bayti ngay en ciertani taw ono fedde oni waawino wadde te kete ko bayina ngumudum be bayina fewnu dum te ko senngoji didi kal senngo dan gongo be fewnu ko ay Allah mo go hono senngo te kete ko dimo go be fewnu ko ay o lundo go kon ko julni te enen kala den gandi te kete ko fedde oni e dingiral firte gam ko faare enen hen sof hay windan ne mabbe kuturin te kedo ko kongol fayre e be payen te kedo ko leedi murire dum de bonno ko hulbinade sere e ko faayde de tawno Mauritania landi no mahiri ni ko leddi kewdo gondo dum don non yo yimbe pam dum sab neddo sen bamto comme no biida ni politique yahat kon wonko gandoda ko no wirni neddo fof yo rokke wellitar wiidi ko odo position don goni kon sa woni position mo ganduda o ko position mo ganduda andi bamtata adan do o position jagma hen tan sab mafma en lep yo won opposition won majorite hay sku tawi bibbe leedi jita en garta mu men ma yaa bayti are dum ke question ngarti comme adno ma question ham yotto hen ko wiide ma tan ko opposition e wonbe lamgu pot jettul ko wite ko responsabilité parce que responsabilité won wasi nawdi yimbe e chadel do ganda de jang leydel mo ganda e Afrique dañi dum enen baw jewdi Côte d'Ivoire de dañnonde dum en baw yi Burundi ko dañno dum dum don fof addu dum ko referendum wala addu dum ke election ngaji donc kambe fof se mbiyam non so oni wi non mbite nu tan yem garta ala retenue an gondo lamdo ad fot itiluji hakilagal ma an gonde lulnugo kete ad ba fot itiluji hakilagal ma se mbi leydi Mauritan walon mbi bibi leydi Mauritan ndaranto don on potan wad ko gannada en wad leydi Mauritan chade on de aton hay fire and kam dibin taw kede ko fayni yimbe be kala kam dum non hal ko kalda taw kede ko beedo na senateuruji hono suudu mudum jogorbe momte taw kede ko yano be taw kede ko mbadi lund ton taw kede ko to sena akada fodde nyalama la baldi didi yaltude kambe cikkin ko kambe batino ton way gota dano be yaltude be mbi ko be mbada andi tuggi hitande ujunnaaji didi sappo e go gila ko wiyete ko rabel arabi woni kawle arabe be fuddi yimbe be hen gila kernaabe mbadi mbati e der dingiral place tahrir e der ker yimbe hewbe mbi ina nyimtina dum no feewi en nyimbatti wiide nyimtina dum kala biado daande tan yaha wiya ne yaha ne watu yo der nokku mudum wona ton mbandi ton do na laamu so tawi laamu renani yimbe bandiji ne mbaawi yaade ton janjanay mabbe wiye ko laamu wadi taw wona laamu wadi laamu ala sago dum ni kon de biidi yaltunde be jaltan e biidi yaltunde be jalti be jeeli laamu mabbe be ɓe joni kadi heddi kadi ko sénateur uji ɗi so tawi kamɓe ko ɓe liggantono ko leydi ndi ɓe yimɓeɓe hene mbiyama yo ɗum ɗo waɗde tawde kam kamɓe ɓe calima kamɓe wodde yoɓe guitte kam yoɓe keɗo ha ɓe nana ko ɓiɓɓe leydi ndi kaali so ɓiɓɓe leydi ndi kaali mbi'i yoɓe guitte ɗo noon so tawi ɓe mettine kam ɓe mettin tawde ko koye mabɓe ɓe liggantono wona ɓiɓɓe leydi ndi wona leydi ndi ɓe liggantono
ɗon eɓe jogui droit mettinde dade koore mabɓe liggantono e gueɗel ɗimmelguel kadi oɗo haali ɗo joni ko wiyete ɗum ɗo pour neɗɗo foof ne foti wadde jogui miji muɗum banggue politique kono noon a salima yaade a wiya waɗi baykoté noddu yimɓe maɗan kala no mbawiɗa wadde woto jalte jooɗoɗe hay goto woto yaaha kono noon woto yaltu kay aɗa waɗo e manifestation aɗa wiyaɗa falo ɗum ɗo ko ɗum kay woni baykoté ko jooɗo mbiya yimɓe woto hay goto woto yaaha Mamoudou Baydy Guéye holko kalla tawi kadi koye sénateur uji tawi kadi ko ɗuffinoɓe toon tawi kadi koto suudi sénateur eyyi comme no wirni tan so tawi neɗɗo hay goto wiytaki ya ar jangga mbarteɗa ya ar saɗa waɗa signature so tawi noon won luwaji kewɗi signe ji ɗo won caɗele kewɗe en meeɗa hen haalde e yahat ko e leydi ndi hande tan en jooɗo en mbi eɓe cali saldiri tan ko moon foof ko gartam mum tan waɗata protégé en mbita sénateur uji hande yeɓe comme no wini e mbiyaɓe jaltu kon so tawi laamu yeehi coupe courant coupe électricité mbeɗa sikki wona hunde ganduɗa ko faydagal kamɓe seɓe mbaɗimi yooɓe gacca toon eɓe jogui fodde mabɓe wiide kamɓe ko noon eɓe kolliratke ɓe beltake ɗum ɗo laamu noon fotani yaade en waɗa gueɗe less ha wi en reenu ɗum ɗon foof en adda caɗele kono noon min par exemple so wiyama sénat taw gartam ɗam artata e leydi Mauritanie en cohlani ɗum a ɗum noon joni en certani mone mon kala namdal gotal caggal ɗum tawi kadi ko udden yewtere nde taw noon baɗo journal e ɗemgal arab fuddima arde en jii tawi kadi koye diwan afrique ha tawi kadi ko afrique meɗen mo gonde no toon to leydi Mali ɓe joguiɗen caɗele leydi Guine Conakry en jii ɓe joguiɗeɗon caɗele en jii kadi toon to leydi Sénégal kamɓe ne ɓe mbawino suuɓade tawi kadi ko ɓeɗon hono député ji mabɓe ɓe mbawino wadde tawi kadi ko caɗele dañama toon ha bureau ji fodde capanɗe jeetati bureau ji de vote mbasi tawi kadi ko vodde on jiiya ɗum kadi ha waati kadi no leñam leña maguni ɗon holko joguiɗa jiya alan gandu goto wi la démocratie est sous contrôle yam leyɗele hande dentuɗi toon to États-Unis yam hakkude Al Gore e Bush élection ngaji jooɗi ha woni fodde fuɗɗi yaltinede hande ko wiya ko les hommes politiques e poti ƴirtude wutte goɗɗo wutte mo ganduɗa wona wutte gartamam wutte gartam leñolam ko wutte mo ganduɗa ɓamtude leydi ɓamtude leydi ndi noon wod jaranma aɗa yaha aɗa haala won gueɗɗe walla aɗa yaltin won gueɗɗe ha adda leñam leñuhaago walla adda hande ceeral en jiiɗum e guure fuɗɗe hande woni yimɓe so gondani ma tan jaata mayde ma walla yimɓe so gondani ma jaata jama ma jaa ɗum ɗon ko ganduɗa ko wona politique moƴƴo nde tawno enen fulɓe en ganda politique saabu ɗu ñiɓɗen foof ɗon mayten ɗum noon enen pooti ƴewtude politique mo mbatten te jaaɓen kadi haaldude gong nde tawno hande neɗɗo gonduɗe laamu neɗɗo en wonde laamu en nunɗal kadi neɗɗo kadi ne wonde laamu taw ko fittan taw ko yimɓe ma jaɓɓata e gartam ma joni noon ko yaltina ɗum tan ko andude hakkude ma e Allah hakkude ma e yimɓe ardiɗe maɓe ganda jangka ñawteɗe wona wonde adun tan aɗa waɗa ko belɗa te jangga kadi goofo e men ma wiye ko mbaɗanoɗa ɗum noon holko kalɗa tawi koto hono namdal namdi mumen eyyi ko fati affaire ɗum ɗo afrique ko kono mbiɗa ni henne afrique ko ɓuuri hewde hen politique mumen ɓuuri abbitade ko banggue etini ina abbiti toon no fewi joni noon ɗo ko kadi lundo afrique ha joni soit ɓendude walla mbiyen ni politique afrique e mbadi kuptidi soit ɓendude e kañumen ta tan wona kañum woni e nder laamu e gonɗo e laamu o henne ko sukuña ko ɗum ɗo ko niwa e ɗum ɗo eyyi ɗum waɗi ko waɗata sénégal ko ko hunde nde ganduɗa nde fotani wonde e ko démocratie ji ganduɗa ɓurɗi ɓendude e nder nokkuji mum hayso tawini kañum koko soit ɓendude ha no ɗuminiɗɗen kono kam ɓuuri ɓendude e démocratie ji goɗɗi gonɗe e diwan heeɗi yimɓe foof ne kawri ɗum ɗon eyyi kono noon wonnoon lundoji ɗi jahata tan ko nafooji mumen keeriɗi eyyi wadde mbiya noon hanti so jarani ɗumen ni hay irtude hono ɓerɗe yimɓe banggue ettini beel ma yimɓe kab jomumen daña ɗumeninde hen ɗum ɗo noon yimɓe calo ɗum bandiraɓe tedduɓe wonno tawi kadi ko yewtere meɗen koɗo sahel arore kala ñande alet so tawi moftu sappo e jeeɗe bijo wini hande noon ko tengu rengu wonno ko hakkude meɗen e Mamoudou Baydy Guéye gollotoɗo toon to télévision mo Singuiti e wondude Abdoulaye Yerel sow kañumne ko jeyndi yenke ɗumne mbawino yewtidde mabɓe ko fewti tawi koye référendum o kala so mbawɗen wonde yen gonenɗen ko gueno ha alet paɗo on jarama